Jamaa la Guinée, ko neeɓi yo, ko neeɓi, on yiiray ko mi on kon wowlande gootum gootum. Parce que hari si mi wowli waɗayno hitaande ma waɗayno lebbi, jooni ko mi wowla ɗon hiya ɗon. Ɗum ɗo mi wowluno, mi anndini jama on, min ni ça va pas entre eux. Mi inni programme ji buy yaltay feeñude ɗo. Kamɓe tigi ɗi yaltayɓe ɓen kadi wowla, ɓe précisay kadi ko honno kadi ɗum no waɗiri. On yii ɗo Moussa Condé, en dok ko yalti kon o wii. Ɗum ɗo, so on ndaari yewtere makko no ndigi, o annday taw yewtere nde ko fiyoni haɗi e nde yewtere. Parce que wi ke non mo kala yewti en alaa hannde kadi lanndaade gooto. Mais min ko ɗum min mari ko mi wiyata e nde yewtere ɗo. Jamaa la Guinée, Mamadi Doumbouya, kala nini wonduɗo gollude e maɓɓe, ka présidence, ka ministère, pression moolanaaɗo hiɓe mari. Hiɓe mari pression ji nini ko tawata kamɓe tigi ɓe anndaa. He, jawle no bonirde ɓe, contrat ji no bonirde ɓe, piiji buy no bonirde ɓe, onon alaa yiide ɗum non. Kamɓe ɓe yaltinta jamais de la vie. Ñande ɓe falji, c'est-à-dire, ni Mamadi Doumbouya, Allah taw ara, na intelligence artificielle wona mo innirde ɗo yaltina mo, naada mo. Parce que ko non, hay so yalta e nder kalum ko yimɓe ɓe yalti mo. Mi wowlana on ɗo huunde wootere. Mare maandito ɗon. Tôt ou tard, ɓay tun ɓe jaɓaali, ɓay tun ɓe nananaali lan, ɓay tun ɓe nananaali Sellu, ɓe nananaali heditiiɓe ɓen, ɓe nannaali ko min waajiɓe kon. Ɓay tun min holliiɓe, min addiiɓe haa min tambiniiɓe, ɓe accitii yani, ɓe yiire gite maɓɓe ɗen. Ɓay tun Mamadi, o ari o waɗi o coup d'état, o faaminani en ko jamaa la Guinée o waɗani o coup d'état. O ari o waɗi o coup d'état, Sellu suteni mo à l'opinion nationale et internationale, alaa ko ɓe yahaali fii wata ɓe sanction kumpay kun. O jaɓaali, ko o ari huuɗi, ko o ari prometi Guinée, ɓay tun o respectaali parole makko on. Hooloɗe e hoɗɗo ɗon, jamaa la Guinée on jooɗotaako tampere yaara ni. Sellu Dalen kadi jooɗotaako kadi jamaa on kadi no tampude. O jooɗotaako o accida kadi jamaa la Guinée on e ɗi dakkale ardiiɗi ɗo. Yimɓe ɓe feewa, yimɓe sokayɓe, yimɓe kidnapayɓe, na mawɗo, wona paykun, alaa daɗoowo e ɓee ɗo. Donc, kono mi mari ko mi wiyata, an o wonɗo nini seen wonɗo yawde, ma o wonɗo hakkundeji maɓɓe ton. Ko woni ko mi mari ko mi wiyata ma, reeno hoore ma moƴƴa, parce que ɓe ɓe on no yiɗi ɗo. Tanki hiɗa ton hiɗa waɗde ko ɓe faala ko. Sa buɓɓike e maɓɓe ko ɓuri e fandude, ɓe nanga ma kadi, ɓe wowlina ma kadi ka wowlaali. On yo ɗo ko woli ko Moussa Condé. Onon no sikori ko fiyono waɗi o yewlande e yewtere. Wattani ila moƴƴa moƴƴa jamaa la Guinée. Hiɗon e nokku mo on anndaa yitere muɗum. Tana molana ɗon habbi on, parce que ɓay on yi on faamata. Nde yewtere mi précision, min ni, ɓe wonɓe golde ga fof nini ko wonɓe ko waɗaɓe pression. Mais wonɓe ɓen ka yaasi, hara ɓe humpa kon noni feƴƴude nder ton. Mais wonɓe ɓe nder ton, kamɓe tigi ɓe anndi nder ton, hiɓe anndi ça va pas, hiɓe anndi ko ɓe on ko waɗde nder ton, naa ko haani. Mi wowli ɗo encore une fois, min ni hay banndiraaɓe meɗen ɓe wonɓe ɓen gollude hannde. Kalum, Iwayɓe, Mafere Yaba, Koyaba, Antaba, e nder Conakry fuu, quartier ji Conakry ɗin kadi fuu, ko ɓe iwata ɓe yaha Kalum gollugol, ka biruuji ɓe, ko ɓe on gongol, na golle laaɓuɗe. Hiɓe huwude ɓe ton piiji mi ka tawta on yaafoto ko mi prononce kon déjà ɗo, parce que hiɗon anndi min mi yiɗa hay mention go sifa ɗin piiji ɗo, mais ɓay ɗin no wowleede, ɗin kadi hiɗen anndi kadi no waɗde ñande be ñande, ko ma mention en ɗin, ko ma yewten fii ɗin, ko ma immoɗen en fof meɗen hollen ɓe ko honto ɓe duwa hikkineede. O yii ɗo, ɓe alaa accude mawɗo, ɓe alaa accude paykun, ɓe alaa accude debbo, ɓe alaa accude gorko. Kombu ɓe acci. Ɓee ɗo ko ɓe leggal haa ko ɓe waɗata ɗin piiji. Leydi ko tawata 80 wo et quelques personnes no votani ɓe, haa jooni ɓe continue kidnapping. Jama, CNRD go no yawi e, mais onon kadi so ndaari on tawi ko onon woni yawaade hoore mooɗon. Ko neeɓi neeɓi, ko neeɓi neeɓi, CNRD jiccoto ka leydi o lappa dande ka leer. Ɗum no laaɓi pos. Hiɓe arde ɗo ɓe faaminani en tout va bien. Hiɓe arde ɗo ɓe faamina kala ko ɓe watta ko ɗum. Lagine fewndo ɗo, alaa mo fotata e muɗum ɗo hannde. Tawata o alaa tampereeji ɗin, ko tawata ko anngal laamu. Wonaa ka document ji, wonaa ka commerce ji, wonaa ka transport, wonaa ka kala ko yaaruɗa non aɗi ngayi. Kamɓe ko ɓe homɓe?